lamde jeeriɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude e oɗo subaka talata to leydi Guinée fodde yontere caggal nde Hadja Asma'u Diallo duuɓi capanɗe jeetati e Hadja Bintou Camara koreji jagorɗo kiɗɗo Guinée Tibou Camara diftano ɓe accitama e dow jaam ko hanki altine ɓe artira e dow moto ko ɗum holli koreji mabɓe ko joguiɓe kaɓorɗe diftinoɓe to Tinguiray hewɓe kolluno mette mabɓe ma en garti oɗo kabaru to Mali kam ñawore biyeteɗo Youssouf Sissoko fuɗɗima hanki altine to suudu ñayrudu Bamako lamorde leydi ndi o jaydi yanke no tuuma hoynugol hoorejo leydi Niger e lollingol kumpite pene e nder jayne makko no wiye l'alternance parkiron o tewti o jukke duuɓi joyi kaso jayne makko nde kadi haɗe gollude duuɓi sappo jaltuɗi no heeɗa ñande nogas e tati lewru ndu gonɗen Sénégal wondiɓe fedde Pastef nde Ousmane Sonko ardi beltaki sanne ɓe jodnaki pellital hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kolluɗo wonde laamu ngu yaata gaga nde fedde coalition Diomaye président yadani e laamu ngu hewɓe mabɓe ñigingal pellital kesal men gartu hen tedduɓe on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko balɗe sappo lewru tata ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi nogas e jeegom to Guinée Hadja Asma'u Diallo yareteɗo e duuɓi capanɗe jeetati e nayyi e Hadja Bintou Camara accitama e jaam yumma e jaaja muɗum Tibou Camara jagorɗo kiɗɗo Guinée halfinanoɗo julago hakkude hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetti e hitande ujunaje ɗiɗi nogas e goho gonɗo caggal leydi oɗo saaha artirama golle mabɓe namiyen galle mabɓe hanki altini ko moto artiriɓe e wiide Mariame Camara goto e jeeyaɗo e ngu ɓesgu ɓe yetta Camara en ko ñande tati lewru tata ɓuru nde hitande ɗo yimɓe joguiɓe kaɓirɗe ɓe keptinaka nangunoɓe toon to Dinguirayi hewɓe holluno mette mabɓe e ley médiaji renduɗi caggal ngol ciwlogol mabɓe namen ngol diftagol mabɓe Abdoulaye Diallo fusen yani insana men Allah jara eti arti do jammo ko yettude Allah koni Mariama Camara holli weltare makko caggal nde Hadja Asma'u Diallo e Hadja Binta Camara accita e jami kisal ko hanki e altine ɓe arti ka galle mabɓe hedde kikiɗe e dow moto e wiide Mariama Camara goto e jeeyaɗo e ɓe gure nde meɗe wonno ko suudu men yitumɓe ara e mutu yimɓe ni ɗo ɓe sonjanoji ɗo e ɓe artide lekkele maɓɓe ɓeyti ko ɓe yayno ɓe naɓete ɓe naɓi daka e lekkele hulle ko aade nawnoɓe wonno ɓe artide lekkele caggal nde ɓe yoppita ala ko anda tafon e gonka majjugol mabɓe tigirigi walla hol nanguɗoɓe e wiide Mariama Camara yimɓe hulno mi anda ko ɓe jogitinoɓe kamɓe tigi ɓe anda on ɓe naɓiɓe ɓe anda on ɓe ko ɓe fañamo ngala ciwlagol ɓe rewɓe ɗiɗo ñande tati ndu lewru tata ɓuru waɗuno jangal e nder médiaji rendo tawi hewɓe cikkatno ɗum no jokkodiri walla no humodiri e darde jagorɗo kiɗɗo Tibou Camara joɗiɗo caggal leydi faade ardiɓe laamu ngu ha joni noon laamu Guinée ngu haalani hen hay hunde